acca wandane gantuji mum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wandane gantuji mum. Naflu ganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoorani ala. Ɓurtuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kamɓe ɗemgal ma, wadde tedde ma mum ene koor. Lewru korka, lewru moƴƴere, ko lewru yurmeende. Ken fof wooɓe lewru korka, wonande enen juulɓe. Ko adi aɗa hoora, yataw ani ne ardi, so ani yejjitaama, kon korka natti sellu. Wona hadde hoore mum ñaamde, kamɓe yarde noon waɗi sarɗiyaaji neɗɗo kala ne foti ɗum anndude. On jiɗɗo jaɓaneede, yo waɗ ko Allah wi ko, hoto rewɓe lemma ɓernde ma haa njejjita ko wi ko. Celluɗo mo alaa ngantu on, wiya yo hoor. Quelle valeur! Ça va, machallah. Ɗum no yewtude ma quoi. Ah, bisimilla ma. Eɗen mbaɗden doxaan. Do? Minen en doxaan? Eyi. An ka, an mbeɗa wonde ma. Tega yimɓe ngon korka, an ka hayso wona korka yaltitama. Mbaɗa yani hoore ma an? O korka ɗum, an lewru korka ƴeew ko ɓoornuɗa ko. Wona haaju ma, je t'en prie. Pusam. Kono yam je t'en prie, wala je t'en prie. Mbeɗa haalde ma fiya. Gasi min wa haal nangi mbuɗi. Mbiɗa? Wonna ko mo mbimi ko. He, mi yaltidani ma. Halka. Daro? He, an ko woni, an ala ligge sa. Aw, minti, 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 yoni, yoni. Kam yo! Bop, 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 bop. Bop, bop, bop. Ero boni mi mayi. On ɗo ko woni, eh? Ko woni? Ko woni? Ko mi bamma ko, ko woni? Ko mi bamma ko? Ko mi bamma ko? Aɗa anndi ko ɓiye woni? Kokkiam, kokkiam. Ala, fat, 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 fat. Aw, rendi may Bokar. Fat. Ko renndinam Bokar, namdam Bokar to kam ko mbeɗa yaha. Ala, ko renndin mon, ko joƴƴin hayre. Ko renndin mo mbiɗa? Renndinami o to kam ko mbeɗa yaha. Eyyi. Mbeɗa jogii téléphone am. Eyyi. Anin mbeɗa sinap o wonɗo wi kam mom yaltidam affaire génération. Affaire? Comme mino an o. Ah. Kadi en plus yimɓe ngone ko. Lewru korka. Eyyi, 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 joni kokkiam ɗo. Wo, wo, wo. Wo, wo, wo. Kokkiam. An o, lewru korka. Mata yiyan ko ɓoornuɗa ko? Ko wondi ma hen. Ah, ko wondi men. Ya ɓoorno ɗum ɗo lewru korka, yimɓe ne koori, mbiya kadi wima affaire génération, panɗa ko jabde. A jabat, jab, jab. Panɗa ko jabde. Jaw, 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 jaw. Babe, babe, o kono ko jabde an hoore ma rewi ɗon ni? Eh, babe, yidam to ɓinngel ma ko bonni ne. Heccuma, heɗem seeɗa. Ɓinngel ma ko bonni ne. Ɓennu nder. Ko needi ma? Eh. Hedden ma kadi sonto bamma. Ya, ya. Aɗa anndi ko jimmi, aɗa anndi ko jimmi. Tu peux sortir dans la maison. Ganda mbeɗa mi yalta, kono noon mi farani. Dispose. Si te pose dans la maison. Sortir. Kore, kore, sabu koko forla e me. Kore, kore, farilla nelaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan karim.